batare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jagali barkewi nakara lumbola nere yela ɗala haya cewala kanjama bulumɓe kon waktu yoni ha to jafraɓe jalluɓe kame sukura ene jiyaye gardede kabruji men to leydi Sénégal hoore joliddi Macky Sall hudima subaka hande o yaɓande to Conakry gam manditare leydi Guinée toon to leydi Mauritanie lundogo hanki mbaɗi moɓodiral mumen yesso subsarɗiyeji leydi ndi gam hollirde metti men caggal nde sarɗiyankoɓe natani golle mumen toon to leydi Mali Soumaïla Boubé Maïga ko hoorejo jagode leydi ndi hudima subaka hande o yaɓande toon to mofti mawo yaha toon to Bandiagara gam fawoyde haare makko adine ko fate duɗala jaaɓi ha terde toon to Guinée Conakry yogay lamɓe giwi e nder Afrique gari toon to leydi Guinée gam wallidde Alpha Condé e mawninde manditare leydi Guinée duuɓi capanɗe jeegoma hikka to leydi Côte d'Ivoire hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeetati sappo e jeenayyi andama a coggo cacao ko fate banggue café kame sokola kabruji mena han jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena batake fadena tonto sare alpha ne tawi nder leydi Gambie taw kadi oɗo henna batake era hen ko tumanna kantora kame Casamance kala nguɗana batu noon jogori wadde ko tonto sare alpha ñande sappo e tati nduɗo henna lewru ndu gondena yimɓe finoɓe walla tan mbiyana finoɓe e sare alpha naɓe kala ne mbaɗa erango nde mbawata yaltude gam jaɓɓade hoɓɓe mumena jaɓɓoto hoɓɓe ɓe noon ko biteɗo jarga alhaji babo ene wonde biteɗo jaddo sissoko kamɓe ɓeɗo en wonde almameɓe wuuro ngo kala kamɓe ɓeɗo hen jaɓɓoto wonande hoɓɓe iwoɓe e jokli lappola taw kadi ko tuman kantora ha toon to Casamance kala ene jaɓɓe toon noon taw kadi ko biteɗo alhaji bakary tunkara ene wonde biyeten haji bakary tunkara kamɓe yadiɓe wuuro men kala ne wonde biteɗo Sadio Mané kam e yadiɓe wuuro mumen kala ene wondi kadi e jarga gardiɗo Gambie Sara kam e yadi mum kala ne wonde jarga gardiɗo taw kadi ko nokku biteɗo Jabugo ene wonde yadiɓe mum kala ne wonde jarga Misra kam e yadi mum kala ne wonde jarga Erma kam e yadi mum kala ne wonde jarga Lemi kam e yadiɓe mum kala ne wonde jarga Bulumbo kam e yadi mum kala ne wonde jarga Gori kam e jarga Cewle kam e jarga ene wonde jarga kame jarga kanjama kono ne kadi ne wonde nokku biteɗo Sadiola ne wonde nokku biteɗo Sadialou kame jarga manda village ɓeɗo hen kala ne nodda nde mbawata nottade taw kadi ko batu mbaɗongo taw kadi batungu waɗata ko toon to sare alpha batungu waɗata noon ko ñande sappo e tati nduɗo hen lewru ndu gonden ko fate banggue cangol taw kadi ko ngol piltingol tumanna kantor kame Casamance kala ene waɗa hen erango noon taw kadi ko dendagal bandiraɓe kala ne mbawata arde toon e ha tenti kadi taw kadi ko maire commune mo bulo taw kadi ko maire mo commune Boli Banna galle bari kamɓe kala mbaɗa hen erango de bandiraɓe kala mbawata tawtorede nguɗo hen batu taw ko waɗogo toon to sare alpha taw kadi yettini ɓatake o ko biteɗo Sadio Ami Sissoko taweteɗo toon to leydi France. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare ɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetate
kabruji men demgal pular no mbirnden gartende kabruji men hore jo leydi Sénégal Macky Sall subaka hande o hudima ngam yabande tonto Conakry non woni lamorgo leydi Guinée ngam Guinée ne mawnina manditare leydi mum dubi capande jeegoma ha joni tonto leydi Sénégal keddodena mayen kale ko wiite jeux olympique taw kadi ko pijirloji dentinadi taw ko pijirloji kewɗi enen fulɓe ne ɗen gandi ko woni olympique caggal kayɗen jogui pijirloji kewɗi morejo leydi Sénégal noon jaɓɓima taw ko biteɗo Cheikh Ahmed Ala Sabaha taw kadi ganduɗa ko gardiɗo ko wiite jeux olympique jogorɗo wadde to leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ngol noon wonata go leydi Afrique ne jaɓɓo nde ɗo henna fijir taw kadi ko fijirde sukaɓe ene rendini yoga e pijirloji kala ko wona ɗum ko noon ɓe keeɓi kene wiye kayit ɓe keeɓi kene wiye jeenaɗi ɓe keeɓi kene wiye taw kadi ko jeenari mbandi fayida no fewi taw kadi ganduɗa kala leydi mbandi organisé ko fate banggue jeux olympique kam tigui wawata hebde ɗeɗon gueɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen mayen kaale gollotoɓe suudu ñawo cuuɗi ñawoɗo leydi Sénégal ha tenti wonde toon to Dakar natani hofgo juuɗe balɗe tati hanke hande e janggo kala caggal noon hollirdeɓe wonande sifane nde ɓe cifodirno e laamu ngu taw kadi ko fate banggue article ha oɗo saaha mo gonen ko fate banggue kotki mabɓe ko fate warga mabɓe sukara mabɓe yoga e gueɗe ha oɗo saaha mo gonen haydara taw ko gasi hena ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen mayen kaale Moussa Sy taw kadi ko maire mo Parcelles Assainies taw kadi ganduɗa kam tigui woni cukko kam tigui wonno cukko taw kadi ko horejo walla mbiyen maire wuuro Dakar oɗo hen bite Chokama Wardini taw kadi ganduɗa garɗo yesso toɗɗaɗo ɗo saaha mo goɗen yo arde wuuro Dakar kanko Moussa Sy noon kanko ari tigui dawal ɗimala kanko fonno wonde cukko makko kono ɗo saaha mo goɗen wacciti golle makko ha laaɓi oɗo saaha noon jogori tigui wonde tata walla mbiyen jogori wonde cukko ko biteɗo Banda Diop kanko Moussa Sy noon o holliti caggal kay o dañani ardade maire di Dakar o wonata cukko maire mo Dakar ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen mayen kaali horejo leydi Sénégal Macky Sall joɗodima hanki e jimowo nalanke leydi Sénégal biteɗo Thione Ballako Seck taw kadi ganduɗa ko yimenke ngana ɓe dañi yewtidde toɓɓe tuma kay nde oɗo hen biteɗo Thione Ballako Seck addi toon walla ndeɗo saaha ene jogui projet ko fate banggue musical taw kadi ko musique taw kadi ko leyɗele dentinde sedde yawo ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen mayen jaaha toon to Touba kalenoɗo hen jadinoɗo Abdoulahi Wade taw kadi ko biteɗo maître Madické Niang hanki noon o yaade sete timmuɗo no fewi o dañi joɗoɗade hanki khalifa général mo Mourita kanko no addimo tan ko hollirde khalifa général Mouride oɗo saaha mo gonen kanko e Abdoulahi Wade ɓe certi joɓaji ha laaɓi moni kala yeehi banggue mum kanko ne yidde makko ɗo saaha mo gonɗen ko wertude juuɗe gam donede gam yidde ƴamoyde ne follamu hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi e nder leydi Sénégal ha joni toon to Touba keddorɗen mayen kaale porte parole khalifa général mo Mourita taw kadi ko kalfinade konngol laamu biteɗo Serigne Bass Abdoulaye Khadir ñalawma hanki o hoccodiri e jaydiyankoɓe kikkiɗe gam sattuɗo tan e lewru ma won maggal manggal ngal Touba ngal woyi waɗanede Ahmadou Bamba Khadima Rasoul e hikka noon piiɓi wadde hen wayloji kewɗi no fewi ko fate banggue ngal ɗo hen maggal ko wona ɗum ko holliti e ɗo hen tan e balɗe seeɗa walla tan mbiyen ɗo e sappo e tan nduɗo hen lewru ma wuuro ngo kala fitte ha laaɓa ko wona ɗum ko kadi ne wasiya ɓiɓɓe tubanaɗe kala nde mbawata jaɓɓade taw kadi ko hoɓɓe aroɓe taw ko jaɓɓugal payidingal no fewi ko wona ɗum ko hikka ma waɗi hen kesamago no fewi tene kadi ma yaltine cimtol ko wiyete documentaire taw ko Ahmadou Bamba Khadim Rasoul e welede ɓesgu muɗum ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen mayen kaale Youssou Ndour télé mum RFM nan tan ɓeydo ustorede yimɓe caggal nde iwi toon biteɗo Mamadou Ibra Kane ne wonde bite Alassane Samba Diop oɗo saaha mo gonɗe noon ko iwde toon biteɗo Antoine Diouf kame yaddi mum ɗiɗo woɗɓe e kamɓe noon ɓe giwi toon gam oɗo saaha tumede maɓe taw tawi wonande kay Mamadou Ibra Diop Mamadou Ibra Kane ne wonde Alassane Samba Diop oɗo saaha yiɗɓe uddide radio mum taw ko radio jogorgo wiyede Baobam FM toon to Dakar ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Ndar oɗo saaha finoɓe toon to Ndar ene jogui kulhuli mawɗi no fewi tuma teskere ɗo saaha mo gonɗen Ndar ne heewi ɓowɗi en heewi mbohotene kadi ne heewi kurjuru ha ɓurti kalɗo jaaɗa jeeyata ko Bobine Thiawla aɗi hen gilɗi ene ɓuña e nder ɗiɗon kurjuraji ko wona ɗum ko ɓowɗi ne keewi kala banggueji paali ne keewi so tawi he cuuɗi cafri tawata ko yimɓe ne ƴoññi ene leeli mbawana koye mumen oɗo saaha noon kamɓe ne yidde mabɓe kay ko laamugu kamɓe maire ndi kala yoddata hen darde fayidinde
mbele ɗeɗo henna gueɗe mbawa iwde e nder ndar ha laaɓa ha wiye ceera ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaali lewru octobre ko lewru haɓade ñaw mbiyetego cancer du col taw kadi ko l'utérus ɗo ɓiɗɗo wonarto caggal teskede noon wonande oɗo saaha mo gonɗe ɗum heewe rewɓe no fewi ɓoyata noon ko fate campagne vaccination gam vaccinde sukaɓe rewɓe ganduɗa worɓe taw yaroɓe duuɓi jeenayyi fayi lessa beele mbasa dañde oɗo hen rafi ɓoyata ma fuɗɗo e nder leydi Sénégal en mbasi tan so tawi oɗo campagne fuɗɗima moni kala yo tinno yaɓana cuuɗi cafriɗi beele kadi wawa vaccinde ɓiyum nde tawno ko safara timmuɗo woni ɗon sen wi toon to leydi Sénégal paalin ko toon to leydi Mauritanie ma en kaale jani witende Sahara me jaaɓe kolliti wonande lunde sarɗiyankoɓe kame yaadiɓe Iran kala kamɓe kala ɓe pottitiyanki moɓodiral mabɓe e yesso sud sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie kamɓe noon gam hollirde mette mabɓe wonande kay caggal nde sungoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe gasi ha laaɓi ko ñalawma hanki o tigui sarɗiyankoɓe ponno tawede toon to sud sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie kono ɓe kolliti noon ha oɗo saaha mo gonɗen haydara koɓe paami hen tene kadi nder sarɗi leydi Mauritanie kala hitande sud sarɗeji leydi Mauritanie ene ñawna e nder farilla ene foti joɗade laabi ɗiɗi taw kadi koye lewru avril ko worti ɗum ko lewru octobre oɗo saaha woni go lewru octobre taw kadi ala ko gasi ha laaɓi yo gay mabɓe ɗon kolliti toon yidde mumen oɗo saaha mo gonɗen ko Biram oɗo hen jaggaɗo biteɗo Biram da Dumbaɗo taw kadi koye ŋaŋañalde yo accite ha laaɓa yo gay lundo kolliti wonande Biram jagguira tan koko fate banggue dawrugol wona ko saabu ko jaydiyanke adunimo kayitola tene kadi guila wa jagga haɗo saaha o ñawaka taw kadi ganduɗa so tawi kay woni ko ngol ɗon kayitol tan wonno omo fonno ñawete gueɗe ɗe kala gasa kono haɗo saaha mo gonɗen haydara ala ko gasi e ñawore makko ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali Atlas en fof ko jaydi wi tan ɓe kolliti e lewru mande ɗo hen ndu yo gay bandiji tati taw ko anodirnoɓe nder kasoji leydi Mauritanie e janino taw koye boñ goto neldirɗo koppareje toon to noksota haaɓe dirtin toon kene wona million ngaji 4 koppareje egguya kamɓe noon ɓe mbinoma teɓɓe nanga aɓe taweteno e cuuɗi e dumbiri taweteɗi toon to 6e goto e mabɓe noon mawɗo bandijo ɓoccitima dogui guila e canke awde saaha mo gonɗen omo yiile o suwa taw o yiitede oɗo sahanan kamɓe dadiɓe ɓe kolliti kalɗo wawi nadde maɓe nadɗon beele kadi ɓe mbawa fawde e makko junggo ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi wiyete adara en foof ɓe kolliti wonande Jamila Wuld Mansour taw kadi ko goto e ardiɓe landata wasul holliti e ñiŋoje ɓurtuɗe no fewi e nder ɓoggi karalleje tuma kay wonande nde kalfinaɗo konngol laamu yaltini konngol mum gam ñiŋde kay wonande ɓeɗe hen lunda ha tente landata wasul islamiste en kanko noon wo ñiŋi wonande yogay konngoli jeehoji e nder ɓoggi karalleje faade e nder landaji mabɓe ɗi kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jani el hurraɓe kolliti wonande sukaɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men taw kamɓe kala ko yaroɓe duuɓi jeeɗiɗi ha duuɓi jeetati e nokku biyeteɗo Imilhiya ene tawe e nder nokku biyeteɗo Hachi e Tila taw kadi ne tawe nder falde Nema kamɓe noon kamɓe kala ɓe jano koye wendu wotorlotiyade ko toon tigui nde ɓe jalta ɓe tuuta kamɓe kala ko ɗon ɓe dutti e jomuɓe ne wiiri jayde el hurra kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen woni hen wiiɓe ndiyam ɗam ko posno ɗam ko wawi wonde kala loskoji ne hen ma en gartoy so en keeɓi ko ɓuuri hen labde ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi wiyete alahbar ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo Jeyngueli kame kuɓɓame ndelama biteɗo Mohamed Wuld Abdel Fattah waɗi jillu mum guila hanki toon to Marrakech woni tan leydi Maroc e caggal noon leyɗele arabe ɓe ne poti toon gam yorintade ndelam kuɓamɗam arab ñedgoɗo ndeɗo joni noon nde waɗata ko hanki hande e janggo hay ɓawo janggo woni balɗe 4 e nder Marrakech ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jani adara enen fof ɓe kolliti wonande sitina waɗi hanki yesso duɗal taw kadi ko uddangal woni tan duɗal jaaɓi hattude islamiste en taw kadi ko uddangal tumaɓe ne ɓatti wonande islamiste en taw ko wiyeteɓe frère musulman kamɓe janggoɓe noon ɓe kolliti mette mabɓe no fewi yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko nduɗon suudu yo uddite beele kamɓe kala ɓe mbawa janggude taw ko jangde fayidinde e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaali jani wiyete Mourassilon ɓe kolliti wonande supermarché taw kadi ganduɗa ko mawde tawetende Carrefour Madrid police uddi ndeɗon jeere saabi noon uddede ko on jeyɗo oɗon taw kadi ko on jeyɗo ndeɗon jeere woni tan supermarché o jeyɗo mon e tumane ɓatti wonande kay landa islamiste en taw ko wiyete kata wassula ko wona ɗum ko noon gardiɗo kaɗon landa biteɗo Wuld Jamil yaltini ɓattake mum gam ñingde e ɗone hen gueɗe cofɗe batteɗe oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Mauritanie
sen ngi wi ton to Mauritanie paden ko ton to leydi Maroc jayni witende ya biladi be kolliti wonande ken foronde temedere e sappo e ɗiɗo gorko pawama jungo walla tan temedere sappo e ɗiɗo ɗanniyankoɓe taw kadi ko ɗanle ɗe ndewani lawol pawama juuɗe ton to Al Ousayma noon ko wuuro awoɓe tawetego e nder leydi Maroc kamɓe noon ɓe cuuɓi ko tufɗe nayyi e laaɗe nayya laana gadi kane waɗi ken foto wonde capanɗe joyi e jeeɗiɗo e gonka ka ene waɗi ken foronde capanɗe joyi e joyo hen tatto ko rewɓe en waɗi sukaɓe seeɗa kamɓe kala ɓe pawama juuɗe won hen jiya ko tonto leydi Mauritanie won hen jiya ko tonto leydi Mali oɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓɓe leydi Maroc sen ngi wi tonto leydi Maroc paɗen ko tonto leydi Mali hoorejo jaagoɗo leydi Mali taw ko biyeteɗo Soumaïla Boubé Mayiga waɗi jilmum subaka hande tonto mofti subaka nde on gam tawtorede mo wonande natgol duuɗe jangguirɗe e nder tonto falde mofti kala ko wona ɗum ko noon mawo joddo kay doga en kamɓe fulɓe gam dogde koyɗe jaam beele jaam duumiɗo ene wawa artude hakkude fulɓe kamɓe dogo en kala ko wona ɗum ko noon e lewru juillet mayirɗe e lewru ndu noon waɗino jonde joɗinoma tonto mofti kene foronde capanɗe tati e jeegom wuuro taw ko fulɓe capantati e jeegom wuuro taw ko dogo en kamɓe kala ɓe potino gam wadde sifande jaam yoga noon e pelle gonɗe e nder ɗeɗon guure kala won hen ɗe jaɓano ko wona ɗum ko noon fedde wonde kay ummitinoma gam sifde sifande jaam toon to Bamako ko wona ɗum ko noon ɗo hen Boubé Mayiga hollitima o doga hen koyɗe jaam beele jaam duumiɗen artu toon to falde koro ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo jaagoɗo ma o yaha toon to Bandiagara kikiɗe hande o gam fawdemo toon hayre makko adinde ko fati e duɗal jaaɓi hattirde jogal ngal waɗede toon to Bandiagara toni toon to Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kay yontere ɓe nde seɗen teski bis goto yanin toon e nder nokku torodo ha ganduɗa waɗi kene foronde yimɓe jeeɗiɗo ñalawma heccanko ñande capanɗe tati ñande hen kadi ko bis goɗɗo yani toon ha ganduɗa kene fotonde yimɓe nayo yembasi en pittali men yimɓe heɓe gañi men e tawi cuuɗi cafriɗi e taweteɗi e Kaya oɗon bis noon wayani koye lawol fade toon to Kuñe Kaare oɗo saaha mo gonɗen lawol ngol hollitama ne boni tene kadi ngol wona moƴƴol no fewi ten yimɓe dogota sesa yogay dadiɓe wadɓe kay loskoji men kolliti wonande biso dogannoti ko dogdu ɓurtudu no fewi ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Sana wonande ɓoccirnoɓe kaso mo Sana dogui koɓe yimɓe sappo ɓe gonno laamu ngu noon dañi fawde juuɗe men hen joyo heddiɓe jiitaka taw oɗo saaha ɓe jiiye aɓe jiite aɓe jiile ɓen noon yiitaɓe ne tawe e cuuɗi dumbirɗi biyeteɗi blanc taweteɗi toon to Sana ma en kaale Gacciya noon ko catal daringal gam haɓade pelle ceɓɓiti toon to Talataya kamɓene ɓe kolliti ñalawma hanki o e nder falde Talataya nokku biyeteɗo Tam Kutta ɓe kefti toon kene foto wonde temedere e sappo e jeegom moto kono ɓe dañani jaggude joomen motoje en ɓe koye wonde kala so tawi en keeɓi ko saabi ɓe keftiɗe motoje ma en garto hen so gueno haaji toon to Kuccela e nder leydi Mali luggotoɓe laamu oɗo saaha natani hofgo juuɗe ñalawma hanki ɓe puɗɗi ken wona balɗe capanɗe tati ɓe kollirino guila nduɗa hen lewru daraki ɓe kollitino so tawi laamu ngu daraki koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ten soɓe natani hofgo juuɗe so wona laamu ngu artu koɓe kalduno ko ɓe ɗaccata hofgoɓe juuɗe ɗum saabi oɗo saaha mo gonɗen gollorɗe kewɗe e nder leydi Mali gollotoɓe kala ko natanɓe ko wiyete hofgo juuɗe sen ngi wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry subaka hande o ɓeɗe hen koninkoɓe nana maaja ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo saaha keeɓi kene foto wonde duuɓi capanɗe jeegom taw ko manditare leydi mumen caggal noon oɗo saaha mo gonen kankoɗo hen biteɗo Alpha kankoɗo hen hoorejo leydi ndi woni Alpha Condé o jaɓɓima ñalawma hanki o Roch-Marc Christian Kaboré hoorejo leydi Burkina Faso ko noonne kadi hoorejo leydi Mali woni Ibrahima Boubacara Keita ko noonne kadi hoorejo leydi Togo woni Farma Yasimbe ko noonne kadi hoorejo leydi Congo woni Denis Sassou Nguesso ko noonne kadi hoorejo leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo ko noonne kadi e hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall subaka hande o ene tijja toon yoga yimɓe ma gar toon taw kadi ko dowroɓeɓe gam tawtorede wonande kay manditare leydi Guinée hitande ujunnaje walla tan mbiyen manditare leydi Guinée ko watti duuɓi capanɗe jeegom hikka oɗo ñalawma hande noon kamɓe kala ɓe pottiti koye nokku biyeteɗo e stade 28 septembre mo Conakry ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en kaloɗo hen suggorko biyeteɗo Mori Kourouma jaro duuɓi nogas e ɗiɗi e kanko e ƴamƴamo makko biyeteɗo Aminata Diaby jaranoɗo e duuɓi sappo e jeetati ɗiɗo ƴamodirɓe yiɗodirɓe ɓe kewani sertude no fewi caggal noon kanko suka gorko nde nene makko sellani Aminata Diaby iwi galle mumen yeehi salminoyde yumum suka gorko ɗon noon ɗoɓe calmini suka yumum suka gorko ɓe gonti toon ha hiiri ɓe giwi toon a paati e suudu ƴam
ƴamo makko taw ko biteɗo mori ɗon ɗo ɓe jaha noon hawre téléphone Aminata soni addi kiram mawɗam no feewi noon ɗam kiram serdaniɓe haaɓe pindiri hen piggal musgal no feewi kanko gorko noon o dañi fiide debbo piggal ha debbo rutte jomum oɗo sawmo tawi e cuuɗi dumbirɗi tawiteɗi toon to Conakry gam fadde ñawore makko sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena kakawo andama coggu mum hikka hitande ujunaje ɗe sappo e jeetati sappo e jeenaya taw noon koto remete to kilo goto jara toon ko kilo goto jara toon ko kilo goto jara toon ko temedere e capanɗe joyyi mbuuɗu taw kay koppareje CFA so tawi noon yeehi ha yettima usine taw kadi ko bahlo watta ɗum gueɗe goɗɗe fewna ha fewa an saha noon kilo ma jar toon kene fota wonde ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati joyya nden jonde noon waɗi ko kikiɗe hanki o toon to hôtel golfe mo Cocody ɓe kolliti noon hikka maɓe mbaylu sawru mbagu gam fewnude yogay sokkolaji taw ko ɓurɗi yiɗede e nder windere nde kala joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗena ma en kaali accident musɗo baɗɗo hanki kikiɗe lawol PK 2018 taw kadi ganduɗa oɗon accident yoɓima pitali yimɓe joyo capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo neɗɗo woni gañiɓe hen gañanɗe musɗe ne fewi ñalawma heccenke one leggal biyetegal PK 180 toonne kadi accident musɗo waɗin toon ha yimɓe nayo mbasi toon pittali mumen yimɓe ɗiɗo gañi hen gañanɗe musɗe ne fewi ɗum noon koye booli e nder leydi Côte d'Ivoire sen wi toon to Côte d'Ivoire koto Ghana paɗena to Ghana oɗo hen biteɗo walta mbiyen oɗo hen biteɗo Mélanie Donald Trump Mélanie Trump taw kadi ko joom suudu Donald Trump fuɗɗi jilu mum e nder leyɗele Afrique toon to Ghana kikiɗe hanke o yettima toon to Ghana o jaɓɓama to jaɓɓugal payidingal no fewi ma wattono ma iwde ma watton balɗe ɗiɗi gam iwdemo toon to Ghana fademo nokko biteɗo Malawi e fademo toon to Afrique du Sud ha fayenma walla mbiyen toon fademo toon to iwdemo toon to Malawi ma waya iwdemo toon to iwdemo ɗon ɗo Ghana ma o yaha toon to Malawi Kenya e ha tan to leydi Égypte hollirama noon walande joom suudu Barack Obama kañum ne hoore mum waɗino jillu taw yadani e joom galle mum yeehi noon toon to Afrique du Sud e fadema toon to Botswana hollirama noon Hillary Clinton kañum ne waɗino jillu mum toon to Sénégal kam e Maroc kala taw yadani e joom galle muɗum sen wi toon to Ghana koto leydi sen wi walla mbiyen toon to Ghana keddoɗen ha joni ma en kaala oɗo hen tan musɗo taw kadi ko jurminiɗo baɗɗo toon to Ghana e leggal biyetegal Medina tawnoɗo hen suka debbo wiyete ko Dessu Kamora Dessu walla wiyete ko Dessu Dessu Kamaru noon to woni inde makko joom galle makko wiyete ko Jannatul Firdawsi Yaquba kamɓe noon ɓe kumanama hecci hanki nde ɓe kumana ɓe gayni ɓe giwi juma aɓe payi toon to Médina ɗo yangue jogori wadde to ɗon ɗo ɓe gonno e oto aɓe payi toon to legal Médina ko ɗon tigui ɓe mbaɗi accident ha gorko biteɗo Jannatul Firdawsi Yaquba ko ɗon e ɗon rutte joomum debbo gañanɗe musɗe ne fewi ne tawi cuuɗi cafriɗi ko hanki gorko wira taw kadi ganduɗa ko ɗon e ɗon tan ɓe kumana eɗen mbiya tan yo gueno yurmomo yaafomo sen wi toon to Ghana koto Nigéria paɗena Boko Haram yoɓima fittandu goto e ardiɓe Boko Haram taw kadi ko biteɗo Ali Gaga noon tumaɗo ko pullo ɓurɗo ɓattade nokko biteɗo Taraba gando ladde gaynako ceebɗo taw kadi ko Debilembe ko on tigui ɗowanno yogay konu Boko Haram faade yogay nokkuji gam biftade sukaɓe ko wona ɗum kono wo tuma tigui ɗeɗo dumunnaji kala ko ɓattade laamu leydi Nigéria gam yiddemo kay nawtude hoore makko toon to laamu leydi Nigéria ko ɗum saabi tigui fedde Boko Haram yoɓi fittandu makko tene hollitama kadi lewru août ɓe ɗum ɗo hen ndu goto e yadiɓe Boko Haram taw kadi ganduɗa ko biteɗo taw kadi ganduɗa ko biteɗo Atoumama Nour on kadi waranoma taw ko tumete ɗeɗo hen gueɗe on noon wonno ko jadiɗo Abou Moussab al Barnawi sen wi toon to Niger paɗen ko wi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Tchad diwni lana mum ndiwowo gaddi ka oɗo saaha mo goɗen ñalawma hanki o e tuma kay nde ɓe ciifodiri e leydi Éthiopie kamɓe noon ɓe gaddi ken fonode capanɗe joyyi e goho e kala temedere leydi Éthiopie addi capanɗe nayyi e jeenayi e kala temedere oɗo saaha leydi Tchad dañi lana ndiwowo mbattu ko diwde e nder leyɗele Afrique centrale joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Gabon kaggulaɗe mo Gabon oɗo saaha mo gonɗen kaggulaɗe mo Gabon taw kadi komo vendo kene fotto wonde temedere e capanɗe joyyi taw kadi ko continuer ɗum tigui woni ko bloquine toon saabi ɗum noon ɓe goni koye fewnude hen banggue ko wona ɗum ko noon yogay continuer uji guiwoji e nder leydi ndi taw kadi gollotto ko gollorgal taw kadi ko gollorgal ɓeɗo witeɓe indieji addata ko contre plaqué ko ɓen tigui saabi kadi ha ganduɗa gueɗe kewɗe mbawi bloquinde ɗon ha ganduɗa marchandise kewɗe ronki yettade Libreville to
erde Congo kabila duppi toon paabi ɗiɗi taw kadi ko ñiiƴi ñiiba ngam hollirde mette mum oɗo saaha mo goɗen ñiibi barceɗi e nder leydi ndi toon to Rwanda Paul Kagame yaltini ñawore hesere wonande kay kala jaydiyanke toñƴo neɗɗo laamu walla ni neɗɗo jalniɗo toñƴo neɗɗo laamu walla ni neɗɗo ñingɗo neɗɗo laamu taw kadi ko laamɗo tigui rigui e nder leydi ndi guila e jagorɗo ha e lamɗo ha e sarɗiyankoɓe kala koko sokete duuɓi ɗiɗi e nder leydi ndi tene kadi fawe ujunere taw kadi koye koppreje euro wo holliti noon so tawi ko dibite toñƴa ɗum ko duuɓi nayyi cokirɗa e nder leydi ndi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Indonésie kam e Espagne Palestine e ha fenma toon to Syria Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hire moon yettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydou Sarr kabruji men jolam jaɓeri koto Indonésie puɗorɗen gila ñande nogas jeetati lewru septembre maynu ndu leydi Indonésie ene tawi tigui e tana musɗo noon saggande leydi yerɓuno toon jarɓande musɗo no fewi ko wiyete tremblement de terre taw kadi ene yaadi ko wiyete tsunami noon woni tigui ko maayo ndi diƴe maayo ummade e nder maaje naata e nder wuuro walla e nder guure yimɓe hewɓe noon mbasi hen pittali mumen e kala ñalawma garɗo bila mayɓe ɓe ene ɓeydo ñalawma heccanki o mayɓe ɓe ene jaranno e temedde jeetati capantati ɗiɗi ɗo ko wasi fittani mum ñalawma hanki o ɓe jaranno koye temedde jeetato e capanɗe nayo e ñalawma hande o mayɓe ɓe ɓeydima no fewi bila mabɓe e ñalawma hande o ko ujunere e temedde ɗiɗi e capantati e nayo neɗɗo o ko wasi hen fittande mum ha e oɗo saaha joni noon majjuɓe hen melo woni ko wiyete porté disparu e ɓe ganduɗa no foti yimɓe hewɓe kadi ko barmi hen ko gañiɓe hen e oɗo saaha joni noon ha tengti e nder ngoɗo wuuro taw ko wuuro wiyetego Palu ko ngon tigui ɓuuri hebde tana ko ɗon tana o ɓuuri mawnude ñalawma hande o noon ɓe kolliri tigui wonde wuuro Palu ngu bo wallade duwaje ngal udditama mayɓe gañiɓe hewɓe e barbuɓe ma itte e ngon wuuro nawe tigui e nder yoga e leyɗele e leydi nder yoga e nder de cuuɗi capriɗe leydi ndi ɓe kolliri kadi leydi Indonésie ko leydi ndi hewani namdade e ballal ko leydi ndi hewani wiide yo faaɓe kono e oɗo saaha guila ñalawma hanki oɓe mbaɗi erango faade dendagal leyɗele jotti leyɗele alduɓe e faade leyɗele hoddiɓe nde paabotoɓe ɗum noon ene hollira tigui tana o mawnude ɗum e nder leydi hen mbiyen side nummima to leydi Indonésie koto leydi Espagne paaɗen to leydi Espagne on altini hanki o wonno hitande woni tigui manditare arwanide ko leydi ko diwan Catalan yano tigui référendum mum yidde hebde jeytare mum ñalawma hanki o altini hanki o noon ɓe jiiɗino mawninde nden manditare taw kadi ko seppo jaam yomiɓe puɗɗinirno kono nde ɗum gasiri ko garmi gaɗa musɗo hakkude sebboɓe ɓe e police aji ñeɓe kolliri noon fadde 180 000 neɗɗo ko ɗum tigui no e gon seppo jaam yamimo noon sanga 18h30 nden ɓe jettima to nden jettima ha to damal suudu parlement te Catalan en ko ɗon tigui ɗum fuɗɗi jiiɓade seeɗa ɗum wonti garmi gaɗa musɗo hakkude police o e ɓen waɗannoɓe seppo koto leydi Palestine paɗen to Palestine noon e nder oɗo diwan biyeteɗo Gaza e ñalawma hande o faade ñalawma janggo fodde temedde capanɗe joyyi école tawa kadi no yaade centre uji kewɗi centre uji cuuɗi cafriɗi e centre uji kadi taw ko nokkuji feccoɓe balle e nder leydi he tawa ko balle e oɗo dow ndeɗo inde dow oɗo société walla agence biyeteɗo l'UNRWA ɓe kolliri tigui wonde koɓe natoɓe hokkugo juuɗe balle ɗiɗi grève balle ɗiɗi ha ñalawma hande o e ñalawma janggo o mbiyen on agence noon biyeteɗo l'UNRWA ene gollino fodde capantati ujunere fodde 13 000 neɗɗo ene gollo e nder agence o kamɓe foof noon ɓe kolliri balle ɗiɗi koɓe natoɓe tikkere hofno juuɗe nden tikkere hofno juuɗe noon ko hollirde mette mabɓe kay ko on agence holliri tigui wonde yoga e poste uji e gollotaɓe koko ustata ɗumen ɗum noon ko caggal kayde Donald Trump horejo dowlaji dentuɗe Amérique o holliri tigui wonde ko usko dartinowo ballal dowlaji dentuɗe Amérique faade leydi Palestine ha laaɓa guila o haali ɗum noon ɗum woni tigui fayre mawde wonande nden on agence ha holliri kayne usta gollotoɓe tuggi on agence tuggi noon ko Donald Trump o holliri wonnide faade oɗo saaha agence o holliri wonde ɓe keeɓi podode woni promesse kene wona ha 100 millions taw haalis dollar koto leydi Yemen cakkitirɗen to leydi Yemen noon mbiyen ha to wiyete Hudayda ko région tawteɗe e oɗo saaha poɗodiral hakkude ɓeɗo waɗoɓe wiyeteɓe rebelle en woni pelle ceɓɓitiɗe e ɓeɗo yimɓe taw ko koni koɓe Bashar al-Assad e oɗo saaha garɓe garaji musɗo woni toon ɓe kolliri noon e oɗo saaha ko rafi musɗo woni toon taw ko rafi biyeteɗo choléra
rafi biyeteɗo choléra o noon ɓe kolliri e nder ɗiɗo lebbi tati sakket choléra o no ɓeydo no feewi ene ɓeydo kene wona ha 70% ɓeydugol mum e lewru août ɓenni ndu tan e lewru ndu wooti ɓe kolliri e nder ngoɗo wuuro woto wiyetego Houdaydan fadde kene wiye ujunere fadde kene wona 1342 neɗɗo heeɓi brosse taw ko brosse rafi biyeteɗo choléra. Ali Abouba a ñamani ñebbe subaka he ko ɗum noon ko toon to leydi Suriya wona Yemen ɗum noon musidɓe tedduɓe kabruji men jolama jaɓɓeri ko Ali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe.